assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama ko dañete weltare huttide mon nomin goyi wadde e kala sahay actu people ɗo e Piindi TV woni caméra ko Djiby Dieng joni min garna moon ko ɓuuri tentude people aji men hande te komi hande noon people aji foof ni koye banggal musique koye hen jeeya clash entre les rappeurs mourtaninaɓe haɗɗo Sénégal omo ganduɗa woni Marba mo jaam men tekki suuti hen ko ngima min gartu hen e holko haali artiste goto nigérien intitteɗo Mobat kañum tigui noon rutti e joomi ko o wirda ha paari ɓe jii kadi ɓe mbaɗi mo dettere woni o ubbita min gartan mon e holko saabi ɗum baba El Hadji Baba Mal wondude Keba Seck artiste o ɓe jindiri min gartan mon e holko saabi ɗum ɗon min gartu hen joni ko ɓoyata so wiide jomiraɗo joni e Piindi TV jehen to Alifal garten non tigui merci Djiby Dieng clash entre les rappeurs caggal non omo ganduɗa woni BBMC authentique waɗi son mum gulɗo fewde noon e clash uji ɗi ha omo ganduɗa noon woni groupe Africa Soldier pikuji ne windiri bang yo bang so to tawi noon o mo ganduɗa noon woni BBMC koko werluno pik authentique rutti e piguji ɗi kono noon Africa Soldier kañum accani authentique accani kadi BBMC gueɗe ɗe noon no ɓuura yajje ha saabi noon heɓe chroniqueur uji na mbaɗa hen des chroniques kono kadi hokkita hen gonɗa ko ɗum woni point de vue mabɓe kono noon sen ƴeewi omo ganduɗa noon woni Marba mo jaam men tekki kañum noon ene wayno ko chroniqueur uji watta ko ɓurananimo saabu noon e wiidemo ko rap Mauritanie wonani tan autour e rappeur oɗo waɗi clash o yo goɗɗo jaabo wona ɗum so wonno saago makko ɓe ganduɗa noon woni les chroniqueurs walla MC wonko ɓe poti noon haalde e rap qim ko wona tan kaari waɗi clash kaari kono noon actuji noble ɗi ganduɗa noon les rappeurs na mbaɗa ɗum e kala saaha ɗum foti ɓayinede yaltine kono wona tan ha joni tan koye clash tan yimɓe keɗoto tout le temps na haala hen no wayno tan so tawi neɗɗo wonani clash neɗɗo tan ummotako walla ɓamtotako e wiide makko noon ɗum koko foti waɗede dépasse no fewi kade omo ganduɗa woni Babs Oji e artiste ɓe wonɓe mbaɗi ɗo actuji noble ɗum koko foti yaltinede kono wona tan hadde e clash tigui o artiste innittirto ko Mobat ko artiste keptinaɗo no fewi to ganduɗa to woni to Nigéria konko Mobat noon omo waɗa musique makko ko artiste musicien compositeur auteur machallah neɗɗo mo ganduɗa kadi tenti keptinoɗo no fewi to ganduɗa to auteur compositeur to ganduɗa to woni to Nigéria ko kadi artiste noon keptinoɗo no fewi e ko golle makko o yarno noon ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi kañum tigui noon rutti e joomi ko kono noon teskama tigui noon konko Mobat caggal noon ko rutti e joomi ko o wirna noon ɓe jii kadi mbaɗimo dettere woni o ubbitama saabi noon ɗum ɗon ko caggal nde ganduɗa noon vidéo goto waɗi fuité konko Mobat omo holti tigui noon ne woni hôpital nde omo waya wiya so tawi o maayi ko noon sababude omo ganduɗa noon woni ex producteur makko hono Naira Marley konko tigui noon hokkimo hunde goto ko yari taw noon ko rencontre goto mais mbanno gam noon signude contrat ko hokkimo yari ko noon o waɗi senti tigui konko tigui wonno neɗɗo goto tan jarɗo ɗum woɗɓeɓe yarani ɗum saabi tigui konko noon Mobat o wi noon so tawi wonko heeɓimo tan ko on saabi ɗum noon ko caggal nde wirdande vidéo ɗi fuɗɗi wadde fuité nden tigui noon sukaɓe noon Nigéria naɓe kala gummi no mbaɗa manifesté ne holliti tigui noon yiiɗi ko justice fewde o mo ganduɗa noon woni Mobat on jeune rappeur keptinoɗo no fewi to ganduɗa to woni to Nigéria ɗum noon gulal ɗi kewino toon caɗele ɗe kewino toon ha saabi tigui noon ɓe ganduɗa noon woni justice o yamiri tigui yo waɗe dettere yo yaltini ɗo wonno ɗo gam noon ɓe mbaɗa autopsie e caggal ɗum tan omo ganduɗa woni ex producteur makko hono Naira Marley kañum tigui noon o nanggama kono ɓe kolti
tigi non gueɗe ɗe koko waɗi lush no feewi sabu noon kamɓe ɗiɗo gonnuno aɓe golli ɗo kono noon guilne ɓe mbaɗi séparation ha joni omo ganduɗa noon ex producteur mo kono neɗɗa hokkani mobat jaam hay saaha goto e kala saaha o nurono gang no ara to ganduɗa to toon tigui noon mobat waɗa noon répétition aɓe noon tampinamo kono aɓe mbaɗamo menace de mort e kala saaha konko noon mobat e son wuji makko batiniɗi foof yiyama noon ko jaam tan o yiidno hakkude makko e ex producteur makko kono on noon ene wayno yiɗano ɗum noon woni noon sonare mawde to ganduɗa woni Nigéria sabu en yeey toon ni artisteɓe mawɓe hono Davido e woɗɓe gari e ko ganduɗa ko woni enterrement o hay levée du corps o kono e kala saaha sukaɓe no kolite mette mumen e mayde mobat tigui ko buzz walla wonko watta préparé yimɓe pamani o mo ganduɗa noon woni artiste Mia Guissé waɗi publié compte makko TikTok to woni jungo makko e jungo suko gorko goto aɗa waɗi croisé non yimɓeɓe noon jii toon tan ko holliti tigui omo wuura gurnam goɗɗo woni vie makko amoureuse makko kesso caggal noon divorce makko ɗum noon addi haaluji kewɗi e réseau ji ha tenti noon ko ko woni internet uji ɗi saabu noon ɓe nonki famde on suko gorko ko holyon heeɓe noon e commentaire ɗi noon jopi ko omo ganduɗa noon woni advice saabu ɓe mbi noon bracelet oɗon ko bracelet advice kono jungo juuɗe ɗe aussi nenande jungo advice so tawi noon Mia e advice goni koye wadde relation kam sirani taw ko wawi hen wadde foof mamin gartu hen kono ko wawi hen wadde foof deɓe kolliti tigui noon on jungo kam nande jungo advice kono so tawi kadi ko clip o watta préparé walla kadi gam noon wadde promouvoir ko ganduɗa ko woni projet ji makko même ganduɗa ɗum so wiiɗi jomiraɗo gasniten people men artisteɓe ɓeɗon ɓe ganduɗa ko hettinaɓe no feewi hono Elhaji Baba Mal e Keba Seck tigui noon poti ko Keba Seck yano tigui ƴeewoyde Baba Mal to galle makko kono konko Keba noon mo holti tigui noon wonde noon dañi weltare no feewi yidde Elhaji Baba Mal saabu guila mo woni suko o nananno tigui omo waɗa noon golle payudinɗi ɗo e Dakar ha to ganduɗa to woni to Fouta ɗum noon no waɗimo marqué no feewi kono konko Keba noon e wiide makko noon ne jinnaɗo makko debbo sankinde Keba ari o mo ganduɗa woni Baba Mal ari toon duwawo ɗum noon e kala saaha ne hedde makko no feewi e wiide makko noon konko Keba yiide Baba Mal ko beelama tigui wonanimo kono kadi ko fierté tigui o wiide Baba Mal noon ko fierté leydi Sénégal kono kadi ko neɗɗo kadi mo ganduɗa yimɓe foof no poti wattude makko haqqille nde tawa noon ko référence ala ko meeɗi gollade e nder leydi Sénégal ko yimɓeɓe mbiyata ko yimɓeɓe ñiŋirtamo ɗum noon wiide makko noon ne welimo no feewi e arde e galle Baba Mal te kadi wona audience wona kadi ko ganduɗa ko woni noon fat ha janggo walla ɓaawo janggo e wiide makko noon Elhaji Baba Mal jaɓɓimomo no hanniri ni saabi tigui omo wiya noon son ɓurɗomo welde e son uji Baba Mal ko Nene Dikam mi anda noon ko ganduɗa ko woni son ɓe goni e wadde préparé walla noon koye projet ɓe goni dow mum ko wawi hen wonde foof min gartu hen so weeɗi jomiraɗo ɗum wonno kam min tongonno moon hannde e people aji kala ko ngakki haala ka en ñaguima yafuya wonano fanarde wonno ko weltinde moon tottamo rendez-vous ko ɓoyata so weeɗi jomiraɗo bon fin de soirée merci beaucoup on jarama wonno e caméra ko Djiby Dia